non tigi rigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Titonde TV oɗon mbiya tan on calminama e mbadi kuɓcididdi yo on continue wadde like et surtout mbaɗon abonné ɗaccunen commentaire uji mon ne taw noon doole lingu ko ndiyam kono doole Titonde ko pulago tigui ni kewmi wirude ni. Bandiraɓe hande noon garɗen ko haalde e on mo ganduɗa hoorema kañum woni Azoura Fall jaltugol makko prison ene hawni ene hamni wonko saabi noon o yalti eɗen jaadi e justice fannu kono en jaadani e justice fannu ma en garo hen so Allahu lamɗo jaaɓi. Ousmane Sonko premier ministre o yeehi ƴeewoyde Azoura Fall nde wonno e nder dumbirdu nde won yonnuɓe ɗum wonɓe jonnani ɗum ko heddi ko onon soɗon jonni ɗum bisimilla mon e commentaire uji ɗi won winoɓe wonde yo fade ha Azoura Fall yalta e nder dumbirdu haadi tan wona kañum woni e gonduɗo e makko nanaɗo e nder ɗum dumbirdu ɗum noon hay sino so tawi wonde Azoura ko neɗɗo ɓaɗinoɗo mo hay somo yaha mo ƴiiwoya ɗum fotani waɗede médiatisé ɗonne kadi ko haala. Bandiraɓe musidɓe Allah jo e jo foof omo holla en holi kanko jo e jo fof kadi omo fenna ɓen ɓe gandanɗa hoorema sikkoɓe wonde goni koye gonga. wono jejjite premier ministre Ousmane Sonko ko kañum darino toon to assemblée heɓɓiti wi wonde ɓe jiya toon ene ƴatto e nder réseau sociaux ji ɗi ene jooɗo e nder plateau ji ɗi ene ƴatto ɓen ɓe gandanɗa hoorema won wonɓe e nder gouvernement ɓe paame wonde kamɓe foof koɓe yoɓaɓe. Timmani lewru Azoura Fall yalti vidéo mum so tawi ko ɓoynoɗo walla so tawi ko kesso waɗi fuité nde wonde omo ƴatto on mo ganduɗa hoorema kañum woni Mame Mbaye Niang e ex président de la république woni Macky Sall. Joni noon so tawi haala ka artoyi beele no wiruno wonde kala mo jiiɗon ene yalta wonde ko joɓaɗo ko beele Azoura Fall ko kamɓe jooɓi ɗum wonde yo yaltu ƴetto on mo gandanɗa hoorema kañum woni Macky Sall walla Mame Mbaye Niang. ɗon ko namdal kadi ko haala ha heewi woni ɗon ko ɗum saabi wonde wonɓe jiiton e nder réseau sociaux ji ɓe hay goto nulani ɗumen hay goto yoɓani ɗumen ko kañumen e conscience mumen tranquille jaltata jooɗo e nder plateau ji kala ko jiiɗi haalde ko en tant que citoyen won noon ne leydi ma wayata wonne worata won caɗele ɗe jiyata e nder leydi ndi so tawi aɗa haala sa renaki tan a ɓurtinto eɗo banggue haala ma kono ko Azoura ko ene fakiti so tawi to ngo gonga kalten. ɓe mbi noon saabi Azoura Fall yalti wona hay batte so wona état de santé makko ne tawno eɓe jaggi wonde Azoura haqqille o koko dirti ɗum woni koɓe jaggi mo hakkille mum dirti holko saabi ene jogo permis wadde noon yoɓe keftu permis makko ɗe o jogui ɗe ɓe kefta oto makko o haade hakkille makko ko dirti ɓe paara mo fan toon woni ɓe hakkillaji men dirti gonata gam wawde safrede walla so tawi wonde ɓe natodira e serneɓe ɓe natodira e serneɓe ɓe cafra Azoura Fall ha sella. Mo hakkille mum dirti ene ɓaadi on mo gandanɗa hoorema kañum woni premier ministre kala ɗo premier ministre ara e yaade ɓe jaadat kanko ƴettata téléphone makko mo filma ɗin vidéo ji waɗete partagé e nder réseau sociaux ji ɗi somo filma o haalata hen hawa ƴetto ko haala pewka haala jotka haala juɓɓuka haala jumtuka haala moni foof haalata e on mo gandanɗa hoorema woni leader mum politique ko hono kaɗon haala o haalata. Donc so tawi wonde hakkille jomum ene dirti yo on téléphone hefte waɗe banggue mo hakkille mum dirti holko waɗata primature. Bandiraɓe ha ko so tawi premier ministre kala ko wawi wadde e kala ko wawi gollude à travers de kañum e nder réseau sociaux ji mumen walla e nder plateforme uji mum yimɓeɓe ne jiiya ɗonne kadi ko haala ha heewi woni ɗon. Wadde noon so tawi wonde noɓe mbirata ni ko kanko woni kangaɗo gouvernement o walla ko kanko woni kangaɗo Ousmane Sonko yo gouvernement o jaggu kangaɗo mum walla yo Ousmane Sonko jaggu kangaɗo mum koye mboɗo yaadi noon e justice o yiide ko wayi noon wiide wonde ahan puniɗo foti ko ajjade haade ɓe jogui ko liberté mabɓe so tawi ɗen ƴettoje jalti ko injure publique alay saago on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Azoura nodde waɗe e nder dumbirdu kono waɗedemo e nder dumbirdu ko saboto omo tabite e nder dumbirdu he walla so tawi wonde ko ɓe mbi ko nul n'est au dessus de la loi so tawi ko ɗum woni ko woodi walla ko noon woni no sifori e nder oɗon tuma wadde noon loi foti ko rewnude gueɗe ɗe e lawol woni rewnude gueɗe ɗe e lawol noon pour min e yiyandam Azoura Fall ko jaggira ko ɗum woni ko on mo ganduɗa mo woni Assane Diouf jaggira Assane Diouf gila jagga ha joni nana e nder dumbirdu est ce que jugeama walla jisaka
soit o jugede so wiyama wonde Azoura Fall ko kañum adoro jugede e nder on Assane Diouf ça veut dire que y a quelque chose ko gandanɗa hoorema vraiment ko foti wawde rewnade lawol rewnaka lawol firti wonde ko Coumba jogui nene e Coumba ala nene ko ɗum woni ko woni ɗo so tawi en garti e ka goɗɗo Abdou Nguer guila jagga fewde joni yimɓe hewɓe no tundi hakkillaji mumen holko ɗacci Abdou Nguer e nder prison he holko jaggira wadde diviser fausse information ngaji ɗi gandanɗa hoorema vraiment woni kabaruji ɗi gandanɗa hoorema wona noon woni no woori walla wona noon woni no sefori ɗum woni koɓe mbi ɓe jaggirimo te ɗum foof e wade noon sikkanomo wonde ko kanko jeewoɗon compte on bannoɗo oɗon compte on noddama eywa holliti wonde ko yidde mum hakkude mum Abdou Nguer ko ɗum saabi ƴetti compte o waɗi hen photo makko waɗi hen inde makko Allah mi yaalamo joni noon omona jagga guila nden fewru joni holko haɗimo jugede so tawi o leloto ande no foti o leloto so tawi kadi aussi o lelotako o laɓɓitinte o yaltine ko waɗimo toon jusqu'à présent ko ka makko e ka on mo ganduɗa hoorema kañum woni kayre ko gotum par ce que kayre aussi ko ɗum woni ko jaggira haalde haala ko gandanɗa hoorema a yananaka walla haalde haala ko gandanɗa hoorema vraiment haala ka ene wawi bonnude ko heewi e nder leydi ndi woni yaltinde ɗiɗon kabaruji kayre wiyama wonde e nder ɗeɗo balɗe peut être e semaine oɗo mo paɗen koko jugete te par kayre yimɓe toon gandi ene wonde yimɓe ne gandi wonde woni ko toon to ganduɗa ma woni Pastef donc so tawi wonde kayre jaggama joni jugama on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Abdou Nguer guila nden fewde joni andaka holno jogori jugede y a quelque chose qui ne se va pas bandiraɓe musidɓe kalden gonga Sénégal guila dawa dayi ko wonno ɗo ko ɗum woni ko woni ɗo jusqu'à présent moni kala jaɓata ha joni ɓesgu mum meme so tawi wonde a woni lamɗo so tawi ɓesgu mum a memama tan a dillat ɗum woni ko woni ɗo ala gueɗe goɗɗe gonɗe ɗo hen so wona ɗum ɗon so tawi wonde en pelliti eɗen kalda gonga joni noon mbiɗen wonde ko jubal jubanti rewnude lawol e reftinde lawol e fof yo focco rewa e lawol ɗum woni ko mbiɗen woni ɗo hen est ce que ko ɗum woni ko woni ɗo hen so tawi wonde justice o e hoore mum ko ni woni no waɗiri walla ko ni woni no woori so neɗɗo wiyama ko kangaɗo to hangaɓe ɓe keedi ɗo ko toon woni no foti hennede wono ɗon haaɗa ɗon wasa wiide wonde ene ɓurtina saabu ɗum kala ko ɓurti rufa kono ko kangaɗo yimɓeɓe foof ene mbaɗamo suivre ko kangaɗo wona certaine information ngaji so tawi wonde premier ministre yalti yiye wonde ene darde e mum walla yiye wonde tigui rigui ha joni ene waɗa partagé ɗiɗon vidéo ji mbaɗi hono noon bandiraɓe musidɓe hay sino so tawi wonde ko kangaɗo mo gandanɗa hoorema hande ɓurɗo ɓadade gouvernement o Abdoulaye Wade noon wonko haalno ene waɗe yimɓe neɗɗo o ɗaɓɓitirto e mumen laamu kono hay goto waddata e mumen gouverner c'est très important ene waɗe yimɓe aɗa wawi ɗaɓɓitirde e mabɓe laamu kono sa laamima a fotani laamodade e mabɓe ne tawno tottete laamu walla ɓadoto laamɓe ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi ko laaɓɗo to banggue ɗemgal laaɓɗo to banggue peele laaɓɗo to banggue junggo laaɓɗo to banggue haqqilantagal nde tawno ko fotine leydi so tawi ne tottere ko yimɓe mo gandanɗa hoorema waɗɓe compétence joguiɓe compétence c'est ça ɗum woni ko woni ɗon donc c'est très important aussi kalen hen holko saabi oɗo ene waɗe libéré wiyede wonde aha omo wondi e caɗele haqqille ɓen ɓe gandanɗa hoorema wono wonɓe toon heddiɓe ɓe jusqu'à présent ɗe keddi toon donc onon ko onon ƴewata minen ko information ngaji tan min tottirta kono ko ni woni no woori ne tawno ko nanni Nguer ko ɗum woni ko nanni kayre holko saabi ene jugé Nguer ha joni jugaka ko nanni Assane Diouf ko ɗum woni ko nannuno on mo gandanɗa hoorema kañum woni Azoura Fall holko saabi hande ɗo woni ɗo yaltinama wiyama wonde ene wonde rafi hakkille kono so tawi wonde mo wonde rafi hakkille gandon Assane Diouf ene wonde rafi hakkille ne tawno so tawi wonde ko haalde haaluji bonɗi haaluji baɗɗi vulgaire ummarade e lafñe ɗemgal mum fewde tigui rigui e rendo mum Assane Diouf ko ɗum irtiri ɗum toon to États-Unis d'Amérique artiri ɗum ɗo hen donc so tawi yimɓe pedditi wiide wonde enen goni e dow gonga yo won gongre e gonga bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeeɓiyankoɓe Titunde TV on calminama ha gongol konngol won